Heɗitoɓe on nangoye suudu kode radio international wonduɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaram hande salasa bakowa kode radio international waddane on taskaramji fere ko larani firo deftere qur'ana on tare fotoji hadde ko ɗon andina on mikimin ketta waddan on kubaruji duniyaaru e hande ma bakko ɗon min ɗon dokka on munyal. Nda taskaram dow deftere qur'ana aramtiro deftere qur'ana hawtade modibbo Usman Baferi min gaddan taw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ummatore julɓe fulɓe e gonɗen fuu ne gonanɗen fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En getti jomirawo jomo bawɗejo jemu ɓural e bawal kewtinɗo balɗe meɗen handere nden e faneten yeeso e janguki nder deftere senide. قال يا قوم أريتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أكالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أكالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. النبي شعيب عليه السلام جبني بي قال يا قوم هئنو يمبيام أرأيتم كوكيان خبر من أبجوني مجامعون إن كنت على بينة من ربي تملتك إدو وانغران إغجومان ورزقني منه رزقا حسنا دم ورزقيني الرزق بوما أنا لتدن دون حلال بوطن فأشوبه بالحرام handaniina joni kadi mi wara mi jillindira risku annun halal mi hawta ɗum e haram minal bakasi watta ɗafiifi ɗum ustuki muudoje e nijorɗe wama uridu an ukalifakum min miɗa mi luuta on wa ashaba ila ma an hakum anu nden mi yaha mi waɗa kadi bo ko gaɗaymi on naway aa mi haɗi on min bo mi yaha mi waɗa ɗum ba mi haɗi on min ma e mi haɗiti e dow majum na ɗum hunde ko kaɗumi on min bo mi yaha mi waɗa ɗum ba ay ilama an hakun anu fa artakibawo min bo mi difo faaki e mana ko kaɗumi on min bo mi yaha mi waɗa ɗum in ay ma uridu illa al islah wala ko fondumi sona mana mboɗi lakum ɗon to moɗon bil adali jiki wakki moɗon aadilaku mastaɗatu foti bawɗe am wa ma tawfiqiya fondeki an e sawaba lataki ay qudrati ala zalika bawɗe an e dow ko mbi'aymi wa gayrihi min da'ate ko luti non fu iga ɗowtare jomirawo illa billahi sona e jomirawo fondiyan e sawaba noddaymi on anon ma garon fototiron e sawaba kam gam ma ka lattano on moƴƴere barkiɗinanore on jawdi moɗon e jonde moɗon duniyaru nden bo lattantoɗi on barjari ma'ana e janggo lahira illa billahi alayhi tawakkaltu e mako dogodimi mi dogodaki e tana mako wa ilayhi unibu e mako bo gartaymi gam ma non anon ma garte faki e mako dogode e mako ɓurani on dey. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. jomirawo ɓaŋiɗo ceniɗo wi e tahonduko annabi Shu'aibu alayhi salam o ya qawmi e anon yimɓe an
la yajrimannakum ayaksibannakum shiqaqi lutukiyam tofoɗona on kilafi fa'ilu yajri hanko shiqaqi o hanko te fa'il yajrimannakum shiqaqi lutukiyam yeddukiyam la yajrimannakum tofoɗana on waddamiru maf'ulu awwal wasani ko la yajrimannakum shiqaqi ko awa yajrimannakum shiqaqi to kum hanko wonte maf'ulu arandejo shiqaqi yawol ngol longto hanko bolwo hangol wonte maf'ulu ɗiɗaɓo kenan hanjo e wallamiru maf'ulun awwal wasani ɗiɗaɓo maf'ulu ɗiɗaɓo bo an yusibakum gamma non o hanko yusibu hanko e mana e an heɗum hawti mana ɗum loppidiriɓe ɗum horiɓe masdar kenan ɗuya waya qawmi la yajrimannakum shiqaqi isabatukum mislu ma asaba qawmi nuhin kenan heɗum hora ɗum isabatukum ko isabatakum an yoni an yusibakum an on e fiili mudari on fu ɗum hawtaɓe ɗum horaɓe masdar heɓe latto hamɓe on te maf'ulu sari bane o wi kenan tato yeddukiyam foɗana on an yusibakum mislu ma asaba qawmi nuhin iri ba ko heɓi yimɓe annabi nuhu heɓa on aw qawma hudin ko bo iri ko heɓi yimɓe annabi hudu heɓa on aw qawmi salihin ko qawma salihin ko bo iri ko heɓi yimɓe annabi salihu heɓa on minal azabi woni yangada wama qawmu luɗin ay yimɓe annabi luɗu kamma ay manaziluhum shiye maɓɓe aw zamanu halakihim ko bo zaman halkeki maɓɓe wama lattaki bi ba'idin minkum woɗɗi on fa'tabiru taskite mana ay ɓe goɗɗa nda ɗon gelle maɓɓe woɗɗa e moɗon gamma non ko ɓe gaɗi ɗum halkiɓe anon bo on ɗon tammi waɗuki iri majum ɗum halka on alhaali ko handuno kam tagu to i goɗɗo nanon hawsa en mbiyata ta ayi wokkude banda nangi hiite am bo wujande maɗa ndiyam hamɓe wa ɗo ɓe gi'i wokkude bandi ɓe nangi hiite har ma wuli to amma bo ɓe gujanayi wokkude maɓɓe ndiyam gamma noon goɗɗum tan mi heɓuki ɓe iri ko heɓi ɓe ɓen dey annabo en Allah noon ɓe garta ɓe fitano yimɓe maɓɓe ɓe mbiya ɓe nda ko nafata on nda ko torrata on lencite ko torrata on gaɗe ko nafata on amma yimɓe ɓen yadake jomirawo hoddiri hiitake noon hunde ɗum warata ngam ɗum lattano en jangirde anen ummatore annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam he gaɗen ka janguki ɗum kadi en nana kadi anen bo to noppi nani ɓandu hisi واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود وفاي يسو ويكي بانكو النبي شعيب أوي واستغفروا ربكم فريتوري جومي أن تفي فروي ماكو ثم توبوا إليه توبي فاكي ماكو إن ربي رحيم جومي رام وكنتو بالمؤمنين أي مؤمنين wadudum bo o giɗiniɗo ay muhibbum o yiɗi jaaɓe maako ngam ma noon tokkemo hanko tuube ngarte annabijo sallallahu alaihi wasallam e waɗa attaibu min azambi kaman la zambala on fu tuubo iga zunubaji o lattake bamo wala zunubaji ɗon mani biyor Allah ɓangiɗo ceniɗo qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim jomirawo wi e anon jeyaɓe an to geddi moɗon oye ibadi oye jeyaɓe am fune ɓe gontiri e geddi oye asara fuu bo kadi waɗi geddal kam irin kale bo hanjum wonte asara fuu salake kerol e jomirawo wi dara fuu o daraki ɗon to amman kadi har joni jomirawo ɗum jeyaɗo muɗum oye la tagana ɗumi rahmatillah to taƴe gikke e hinne e jomirawo nalla yaghfiru dhunuba jami'a jomirawo ɗon farana zunubaji neɗi poti fu naway ɗon mo fuɗɗi baw huwal ghafurur rahim aran ma hanko o farowo bo kinnotoɗo ɗon tindinore maako قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنريك فينا ضعيفا ولولا رهدك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهدك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز
ɓen to darata o min mbima gonga gonga karagari qalu ɓen izanan biqillatil mubalati ngam ma ɓe tabbitina shiya falaki maɓɓe ko annabi Shu'aibu noddata ɓe faaki e dow ɓe mbi ya Shu'aibu e kai Shu'aibu ma nafqahu kasira mimma taqul ko mbiyata ɗuɗɗum ɗum min non min famayi ɗum made min keɓtata bolwa min famata ko mbiyatama wa inna lanaraka fina da'ifa minon ne min gitirtama gongel tampugel non jawningel e nder amin zalilan jawningel non min gi'atama nawa e haala maɗa tawi ka latoto goɗɗum ba walaw laraɗuka bandaga jama'are leñol maɗa ma ashiratuka lara jamnaka da min gubake min barima bili jarati da min barima non naga maɗa waɗi ma min ɗalmama sabo ngal leñol maɗa kawai wama anta alayna bi azizin tawai tamma a wodi jalugal a tedduɗo jiki amin ɗo na a ɗume ma mere min daratama wama anta alayna bi karimin ay nawai a goɗɗo mana kanduɗo teddineki ba anir rajami ma min mbawata min gubomama wa inna ma raɗuka humul a'izza kawai jama'are maɗa hayre wonte ɓe giyata bano ɓe tedduɓe min giɗa min meyuma ngam mata to ɓe giya min meyaniɓe bandiɓe amma banda noon kan to ga anno kan daka maɗa yawtake ko sali قال يا قوم أرهدي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط قال يا قوم أرادي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط hande nane kadi wo geddu goɗɗum kesum ashe ma tawmawa min e mi noddawo e Allah ashe anon kam mana e Allah gonɗo e jeyaɓe Allah gonɗo na Allah kuloton ba ashe jeyaɓe Allah kuloton mere har joni yaadu kam wala e ɗum yehi ashe qala ya qawmi o yehe jama'are an arhaɗiya azzu aleykum minallahi kadi joni anon kam jama'are an leñol am ɓuri hulnaki e jalaki e dow jomirawo ni fatataruku qatlili ajalihim sai on barayan ngam ma hamɓe wala tahfazuna ni lillahi on ndenata neɗɗako am andon darorde an ngam Allah watta kastumu jogitiɗon jomirawo on wara'akum zihiriya gaɗa non an konte Allahu longto hongo nder tumuhu hangonte longto jomirawo anjo e Allaha amma non e monenare maf'ulun bihi kenan wara'akum zihiriyan jogitiɗon mo gaɗa ay man buzan kalfa zuhurikum on gubimo mana ɓawo babbe moɗon ton la turaqibunahu on ndenata alkawe mako inna rabbi to lalle joman bima ta'maluna muhidum filitini et ko kuwoton ilman mana e andal mako fo jazikum oɗon tammi warjitoraki on kuuɗe moɗon ɗe kalluɗe ɗe ɓurnoton jeyaɓe jomirawo e dow jomirawo ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني آمل سوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني آمل سوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب wartaqibu inni ma'akum raqib jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi eta konngol annabi Shu'aibu alayhi salam o waya qawmi ya yimɓe an imalu ala makanatikum to ku'e jooɗe no gontoriɗon non halatikum ne gontirɗon non tabbite dow non ɗum tinde halkede giɗɗon inni amilu mimma mi faɓɓitata ko gaɗaymi anon to faɓɓite min mi faɓɓitata hinde ɗum warti e non ɗo ɗum amru tahdidin ɗum umrore irin nde umrata baccel nawai a yiɗi waɗa hunde ɗum ba ɓe damma ɗon jango ma wuytu yiɗamo jango ma wuytu andi bo jango ma wuytu kan nawai a yima o wuyta gonga ba ko a fondi mana a hulnimo e dow jango ma wuytu to hanko ma ɗo yen gaɗe ne gatton non gaɗe ka waɗuki gaɗe daron to ɗum wurtinayi on sawfa ta'lamuna sese on anduma ay man o mawsulatun al maf'ulul ilmi kenan ta'lamuna man ta'lamu dama ngol alima e ngol ƴetto faaki e maf'ulun bihi fa'ili magol ɗon e nder ma'ana wawan jonte ta'lamuna gamma noon man wari inare maf'ulun bihi hanjum o ngol lattake inare mawsul to ngol lattake inare mawsul bo ne ɗum waɗantagol hangol wonte kenan allazi
ta'lamuna allazi ya'tihi azabun ko on anduma ay ɗum ko waranta on hanjo en ɗo manwol ngol ɗum ismu mawsul hangol woni maqulu alima yaati azabun yukuzi on anduma moye meɗen yangada busto haɗum waranta ɗum waman huwa kazibun moye bo wonte fewo nder min e moɗon joɗore nde gontirɗon noon min ma miɗon dow nde gontirmi amma wartaki bo ndene intaziru aqibata amrikum ndene ragare fi moɗon ne latoto inni ma akura ki min ma miɗon rena halkere moɗon ay muntaziru miɗon rena tundeni to on gaɗi ni bo to lalle bo jomiraɗo ɗon tammi halkuki o ɗum fu ɗum kalta hanjum wonte ko ɗum wiyatama ngam ma ndentoɗa waɗuki ko tammi heɓukima ɗum to ɗum wimani a nani wigo lalle halkere woni nder hunde ɗum ɗo a rentoto a waɗata iri majum amma mere ɗum nafanayi ɓe ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا السيئة فأصبحوا في ديرهم جاثمين. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا السيئة فأصبحوا في ديرهم جاثمين. jomirawo ɓanñiɗo ceniɗo yiɓe faɓɓitayi ɗum bo non ɗum bo ɓe gaɗi ka waɗiki bane annabi Shaibu wiɓe non ɗum ɓe ndena ɗum ni ɓe gaɗa ka huuki non ɗum ni ɓe gaɗi ka huuki bo kugal geddi banane ko a tagu joni kadi mo hokketena to a yaha ustuɗa mudore nden a heɓayna ko wangata haalaji ma ko ɗin wonna ko ɗi nafatama o ñamnetena hankone o andina ko ñamɗa ko iri haalawo meɗen ko konko anduɗon ko kona no gaten kayki ɗumen wona fatama o ñamnetena a torotomo hirandena ko woduna ko hokkatama haaje maɗa ko ñamande ɗo jawɗa a tewa e mako haala woni jowtirko ko ngala hoore ɗum fu majum heɓa hawtidira ko maggoko ngam ma yedda Allah hawtidira haalawo kon heɓa ko maggoko ngam ma yedda Allah e dow mako to hanjum hamɓe ma noon ɓe gaɗi ka waɗuki kadi walamma jaa amruna nde fi amin wari bi ilaki mana e halkukiɓe najjeyna Shu'ayban he min kismi annabi Shu'aybu wallazina amanu ma'ahu ɓen bo nuɗɗinɓe hawtade e maako hu min nuɗɗiniɓe min kisniɓe bi rahmatin minna e hinna e amin assayhatu kadi ñaagale akazati allazina zalamu ngari keɓi ɓen ɗon toñiɓe koye muɗum saha bihim jibrilu malaika jibrilu wookiɓe hanjum wonte mana neɗɗuyata telɓaniɓe kenan ko fa asbahu fi darihim jasimin ɓe mbettiɓe fuu maɓɓe ɓe kofi dow koppi maɓɓe e nder ciye maɓɓe ɗen barikina ala rukabi mayitina ɓe fu ɓe mayi shiriw nanata كأن لو يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد الثمود كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد الثمود jomirawo ɓangiɗo ceniɗo ka Allah yagani naw fiha ɓe fuu maɓɓe ɓe maayi bano maɓe meeɗa ɓe joɗono e nder ciye maɓɓe ɗen ka an o ay mukaffafatun mina saqilati kenan wa ismuha mazufun ay ka annahu ko bo ka annahum anummano hamɓe ɓe lam yaganaw fiha bano maɓe meeɗa ɓe joɗo ɓe jeynito ɓe gaɗane ɓe giɗi e nder ciye maɓɓe ɗen daɓɓe ɗon ɓe fuu ɓe mba Allah ɓedda mbar jari modibbo Usman Baferi atandiwal adamawa bo Sheikh Umar modibbo Hamma Adama Jada waddane on hanyuma piro defte Qur'ana nden saninde وعلى آله وأصحابه أجمعين صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الأمة ويعيذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عند جينا يبري لبر رمضان أجرى النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة والمدينة وجميرة وجميع الناي الشفن الناي الجوي يا دوري بصف الجينا ينور تقبل ينادي وجندي النودات الناي
أننا فصل دفتر أن تدل أن بالنا عند سورة البقرة أن أمن دعاء فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمة فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. جنgo jengiri fatalaqa min bon jengiri fatalaqqe ngam riwaya jididi fu en naftirta hanko ko ɗo ɗoɗira hafsu kanjum waɗi o wi kalimatin min bo wi kalimatin ɗum fu bo ɗum sahidu fatalaqqe adam hanko annabi adam o jaɓi ko o fotti min rabbi ɓure jawmi ko kalimatin kalimaji fataba alayhi jawmi ko te jaɓanimo tuubo makko innahu hankono huwa hankoni attawabu jaɓi jaɓinowo tuubu arrahimu ɗuɗa hinneyejo kalimol tanaɓɓe ngol hoosama diga fottugo to en laari ha nder jamirawo man ha nder qur'an jamirawo ɗo wiya إذا لقيتم الذين كفروا ضحفا يا الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا ضحفا فلا توليهم الأدبار أي إذا لقيتم تنفوتي تو معنى كنوشة كلمة لي فتوه أون تو آدم ودي أيبه ندن جميراوي فتلقي آدم من ربه كلمات معنى أجابي ديغا هجوميكو وفتي أجابي ديغا هجوميكو جميراو أني إلهام كلمات إفيره o tuubiri be maaji dow aybe ɗum o waɗi jamirawo so jaɓani mo tuubu maako haa fatalaqqeɗo modi ɓe waɗi konnguli feere feere woɓɓe mbi yeru hasanun abil hasan o wi jamirawo lomƴinimo wiigo kalimol la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin e o wiingol o tuubiri be maagol haa allah jaɓani mo tuubu maako nden irum mujahidu bo أقول يا سبحانك اللهم لا إله إلا أنت ظلمت نفسي فاغفر لي إنك أنت التواب الرحيم كريم اللهم وي جبني متوب ماكو من إرم عبد الله بن عباس هنكو كمهاور وما وتندي وي هنكو النبي آدم من ولي كلمة جدود يوم الله nder maaji o wi allah am na an tagi am na ɓe lofre jamirawo wi min tagima o wi na an fuufi ruhuma ha am na jamirawo wi min waɗi jamirawo na an hoddirani am hunde ɗo na jamirawo wi min hoddiri o wi to na an ɗon wi to goɗɗo tuubi a yafan ɗum na to irum muhawara banni on ha nder maaji o wi jamirawo tuubi jamirawo yafanimo nden katadatu no wi hañum o wi aa asali muhawara man no ka laatiri jamirawo wolwi hanko adamu o wiyata allah am kadi aybe ɗum mi waɗi ɗo kam a windi ɗum ha andal ma mi waɗanno aybe man na ko a windayi ɗum jamirawo wi windi o wi to nde a windi ɗum mi waɗan ɗum min bo mi torima yaafam jamirawo se yaafi modi ɓe ni waɗi konngol ɗum ɗon kalimaji man ɗo modi ɓe waɗi konngol ɗuɗɗi amma ibnu ashur hanko o wi modi ɓe waɗi kalimaji ha heftugo ɗum on woni ɓe waɗi bolle ɗuɗɗe ha heftugo ɗum on woni kalimatin ɗo amma liñugo ɗum hefta ɗum wala bote ɗum sungulla kon famete ha majum ni adamu waɗi aybe o fotti bo be jawmirawo ɓe nanta kalimaji mana jawmirawo longanimo kalimaji o wolwi kalimaji man o tuubiri be maji jawmirawo bo jaɓanimo tuubu ngam ko ɓurineni en bo kala nde goɗɗo waɗi aybe fuu o tuuba ha allah jawmirawo jaɓanamo to haɗɗo ya ayare ɗo jawmirawo wolwi adamu tan wolway haala debbo mako hawwa'u nden bo ɓe ɗiɗo fu ɓe waɗi aybe o se en tawa jamirawo wolway ka ɗon suratul arafi o hollita ها قال ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أي جمراسيو هكري أن حكاية ها سورة الأعراف دو آدم من بين أن تهواو بفوما بتوبي دي وقتير غوتل أنا جمرا لونجيمو
o tuubirta nden o longini debbo maako yawtiga tuma e tuubi jamirawo jaɓanimo tuubu maako kanjum on fatala qiyaɗum rabbi kalimatin fataba alayhi jamirawo so jaɓanimo tuubu innahu kanko jamirawo huwa tawwabu wala o ɗuuɗa jaɓugo tuubujo nden rahimu o ɗuuɗa bo finneyejo قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون جمراو سي أوي قلنا بي إلبلو جبه منها إبو ماكا جميعا موفومون فإما يأتينكم مني هدى لكان دوراني أمديك لكان دوراني أمديك أنفو فمن تبع قوم تبكي هدايا كان ولا خوف عليهم كل ولنامي ولا هم يحزنون من أتاكي ويلسوني قلنا اهبطوا منها جميعا أي كلمة إلبلو الأرتن أولينو إلبلو منها بعضكم لبعض عدو yamra wiɓe jippa hanko adamu oɗo ha nokkure nder ne'emaji Allah kanjon aljanna kay mboli haɗa muɗum keña nden ha nokkure man nde o waɗi aybe ay selimse ma ko fiiri ay to laari jamra wollika no wollika wa surahullah heto inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa innaka la tasma'u fiha wala tabhe jamra tindini no nokkure man woni wieno wala ha totton nden bo koldam wala ha totton nden ɗonka wala ha totton nema timmudu ɗum surari sura aljannaji to nden hanko adamu nde o waɗi aybe jamra haɗi mo negal o waɗi aybe haɗi mo ñamgo negal o ñamigal ay o waɗi aybe sey nemaji goɗɗi fuɗi dari to jamira sey wurtinimo diga ha nokkure man hoorimo ha nokkure wonde feere bana wurtini bo nde ngel yeddino Allah ngel hufri ay jomirawo wurtini ngel nder hinne muɗum mana wuubi ngel kanjama ngel woti ha nokkure feere to ɗo mboodi bo nde walli seeɗanu nastini ɗum nastini seeɗanu nder andanaye majjini adamu ay kangel ma jomirawo wurtini ngel wan ɗiɓuɗuje aranne ha wodi ɓe feere fasara maɓɓe ɗiɓuɗuje aranne ɗo wurtineki ha yakeji ɗiɓe wonnoɗi neema be ɗowtare be yettugo Allah ɗiɓe ngoni nder kanjon jomirawo wurtiniɓe to hanko adamu nde o tuubi jomirawo jaɓanimo tuubu mako tuubu ka jaɓani amma fa iqabu ko lutti to ɗum on woni tuubu ɗum Allah jaɓanimo ɗo mana o waɗi aybe o hirti o waɗi aybe o tefi Allah yaafamo Allah bo yaafimo amma bo jomirawo waɗanamo iqabu waɗanamo horosir ɗum on woni iqabu man kanjon se o jippo o acca nokkure man ɓawo wurtinimo nder finnaye arande oɗo tammano jotta ka tikkere Allah hoɗan dow mako nden jomirawo lomginimo kalimaji ɗi o watta o tuuba o waɗi kalimaji man o tuubi nden jomirawo jaɓanimo tuubu mako o hisɓi tikkere Allah o heɓi yarda Allah ha nokkure ɗo amma bo dedey aybe mako ɗum o waɗi jomirawo sey to nangirimo be man kanjum woni ɗume kanjum woni idi buruɗiɗam on lambi ɗumin ha jami'an jippe on fuumoɗo fa imma yatiyannakum minni hudan kala nde kanda warani am diga ha am fuu aman tabi'a hudaya ko moy tokki kanda am nder moɗon fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna ulul wala ha mako nden bo suno wala ha mako hatto modi ɓe wi kanko adamu o jippinama diga aljanna nokkuje ɗe o wiɗo o wartirama asama o duniye aranne nden o jooɗira totton zamanuru ko watta bana duuɓi ujune tati nden on tuubi jamirawo jaɓanimo tuubu makko nden jippinimo o warta ha leddi to to laayino o wolliri ka ha suron ɗaye to ay jamirawo wi fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqi inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqi berakare na taskaran holkosum toriɗon hawtade ayuba lamɗo muñal ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe ndule heɗitoɓe assalamu aleykum barka men beeloroti fotta moɗon nder taskaran holko sumtoriɗon to min gaddonoyta on natemalla photoji e vidéoji ima kofli barka e sumtari ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytami inde an ayuba laamiɗo muñal arroto e waddunoyki on taskaran kam miyela on sumti jam
ujunaje yimɓe ɓenniɗo yedeɓe ala imrana sabu hoore maɓɓe coma dalla da fuɗɗiray modibbo arandejo bisimillah. So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe bandiraɓe taweteɓe ɗo nder to suudu holko sumtoriɗen, on fuu moɗon mi homni on mi yelanake on hayru ɗuɗɗum no fewi no laaɓi. Ayuba laamiɗo muñal an omtani en ndu zawleru, alhamdulillah. Ayuba laamiɗo muñal ara koble an yaki to tedduɓe kamano Allah ya teddini ɓe. Alhaji Sa'idu Maccu mo Libreville Gabon, a homnama a yelanama hayru, amma Ayuba laamiɗo muñal a jarama a taffanama kelle fewɗe. Sakiraɓe bandiraɓe ɓe lesɗe Afrique feere feere, ɓe lesɗe Cameroun ne, ɓe lesɗe Niger, ɓe lesɗe Ghana, ɓe lesɗe Chadi, ɓe lesɗe Sudan, ɓe ɗo leydi Nigeria, to on fuu moɗon mi homni on mi yelanake on hayru ɗuɗɗum no fewi no laaɓi. Ayuba laamiɗo muñal rako sumtorimi ɗon, jomirawo waɗa valen jam mi homni on sakiraɓe bandiraɓe. Inde am Ali Zaki daga ɗo nder birniwol Kaduna, Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawleru Ayuba laamiɗo muñal a hirti jam, a hirtinama jam no shori no toɓanɗa no iyaluji no sakiraɓe, a homnama yelanama hayru no ɗon kayje ano baraji majje no e ɗon ɗum ko kala wonde murumi jippiɗo da geba nagiji ɗum fof pat mo mi homni o melanake on hayru mi mo ɗon Ilyas Mazu wonɗo kadi no Zaria homnata on komnama yelanama hayru omtani endu to Allah wallito en, Allah wallito en, Allah waɗa jeyandi en jam simo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe am fulɓe gomɓe nder ndu jawreru, mi toro jomirawo jaɓana en ɓe anheje ɗe jarin en, kuma emi hawna fuu gomɓe nder ndu jawleru, gomɓe Nigeria, Cameroon, Niger, kap bandiraɓe fulɓe to ɓe goni to lesdi Africa e ma duniya fuu emi homna on. Musamman emi hawna bandirawo am ɗo kuma sakike am Ibrahim Dadi daga local government Bokos, kuma emi waɗira bandiraɓe am ta'aziyya ɗon to local government Bokos sabo goɗɗo suka mo ɓalsu en bari hande ñalawma. Emi waɗa fata Allah yafomo, Allah yafanomo, Allah yafanomo, Allah waɗa imama cikoɗe imanu. Assalamu alaikum. Gazi jeɗi lulewro ina nelda Allah subhana. Gazi jeɗi lulewro ina nelda Allah subhana. Coma dalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito suudu radio kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran holko sumtori ɗon. On mbawa lildo kimi vidéoji nantanate ima kokli barka e sumtari nder jawleru amin du holko sumtori ɗon wondu i WhatsApp kala nyalande fu ɓawo sumtari. Sabu hoore maɓɓe ndule uru yaafiɓe Allah ranana nduɗo ko jawrirdede wiyeteɗu saaru ramadana ya Allah yaabukala julɗo goro lewru ramadana ujunaji yimɓe ɓenni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jawleru holko sumtoriɗen ɗum Ayuba laamiɗo muñal maɓɓitani ngam waɗugo zumunci e laago on jari diyan jam. To aran ni mi homni Ayuba laamiɗo muñal, nden mi homni Alhaji Ilyasu Mu'azu, Abdullahi Duwala, nden enanta Alhaji Talba Jambutu, Ibrahim Iromo Dake, emi homna Alhaji Awal Bobbo, nden mi homni Alhaji Bobbo Jawai, Umar en Umar, nden Oga Alpha taweteɗo leydi Kebbi, nden emi homna kala heɗirtoɓe am wakkati ngel fuu e laago ɗum sumtike jam. Allah bo jaɓana en.
min mo moɗon bubana ko taweteɗo leddi Adama Yola homnata on ummatore julɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jamajo fulɓe bandiraɓe on hirti jam no e sare ɗen yela on jari ndiyam jam kam to madalla sannu sanna. Mi Sunusi Lamiɗo Sunusi daga ɗo Diyal Gombe, mi yettinta kongol ɗam entanere moɗon kila fullo ko woni ha nder sare enta fullo ko woni ha Nigeria leddi duniyaru fu gabaki goo miɗon ɗo yela on non homno on ɗon tabbitina cewa ko kowa yari ndiyam jam kam to machallah mi homni ko enta kowa mi homni ko enta kowa madalla. To madalla heɗitoɓe fu'i fu iɗa omin gaddi ragare taskaran holko sumtori ɗon ka hande dow darde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyaymi on ɓaalen jam.